Minister of Health woni desdabe kulle cellal gal be puddoto non campagne vaccination polio woni nyakkuji pour sukabe kebbe duubi jowi yahi ha les o campagne non fuddoto balde sappo e jene yaha ha balde nogas e didi helewru maaj minen on ciftina non campagne ido o non be dum nanguno balde nogas ha balde nogas e tati helewru november nde hitane de kolden cagal woni 2021 sada jogi suka kebdo duubi jowi ha he bo suwa heb dum don nab dum o nyakoyo he ki lekki ndako o wawa dat he o nyaw polio non ko nyaw bebdo rap te ko suka be kebbe duubi jowi yahi les dum buri yaw de wondonde so nangi be tan he waxtuji sedda tan nawai tak ha jomum wada paralysis pour non danda sukabe be hender leydi gambia be danyat non doctora be ganda be tawa don he galleji mon he ha he sukabe do be jangita woni schoolaji he daycare centersji he e goddi palasuji di sukabe ngonta pour be mbaa wede he ki lekki non koko topete tan he hunduko suka o lekki ki holni ki labi te ki danda sukabe he o nyaw polio minister of health non be mbaajo non onon jinnabe be topitobe sukabe be desndabe schoolaji di khilifabe che wala kala legal bo dum wayi won garribe he kulle diine ballon be nangiranon be ndako suka kala wa hebde he ki lekki woni o polio vaccine kala hen jiddo heb ko labi noddube he 1025 tayo bata hen haydara so en denti enen fof den bawi riw o polio funta hen der leydi gambia o kabaru non ko minister of health WHO UNICEF e gavi addani on.